Jam wale mon bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe heeɗiɓe daraɓe Ayaw Pindi TV en garti e kattande jomiraɗo e subaka hande o gam yettinan ɗon ko sifa e kelle gadan e jeydeji leydi Sénégal joni paɗen koye jeydeji ɗi. Altine nogas ɗiɗi lewru décembre hitan ujunnaji ɗiɗi nogas joyi ko sifa e kelle gadan e jeydeji leydi Sénégal eɗen puɗɗo e jayde groupe Futurs Médias nde jande l'observateur kam musidɓe jeynen ko ɓe garti e jillu hoorejo leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye toon to diwan mo Casamance ɓe mbi hoorejo leydi ndi e rima jaam kam e jafodiral toon to diwan mo Casamance ɗum ko wiyete ko réconciliation ɗum ina tawe e nder jayde ganduɗa kay ko kañum woni jayde wiyetede e jayde l'observateur ko ɗum ko kam musidɓe jeynen ko ɓe garti on e scandale mo Softcare ɓe garti noon e ɗinɗon konngol ɗi ganduɗa kay kañum woni docteur Moussa Diallo suuti ɗum ɗo o wi ɓe ganduɗa kañum goni chinois ji ɗi mbaɗimo proposé ɗum ko ganduɗa kañum woni mallette kewɗo koppareje no fewi ɗum ko gam o wawa waylude on ɗon rapport makko kanko ɗon holliti kay wonande cellal ɓalli ɓesguli ɗi ɓuranimo ɗen ɗon koppareje holliti kay o heeɓi ménage uji kewɗi ko yewti on ɗon fannu ɗum ina tawe e jayde ganduɗa kay kañum woni jayde wiyetede jayde l'observateur kono ɗum ko kamɓe musidɓe jeynenkoɓe jayde l'observateur ɓe garti e kippogel mo leydi Sénégal ɓe kolliti kay wonande ko caggal ñalawma janggo kippogel mo leydi Sénégal foti nadde e ko yewti e ngel ɗon kawguel africain ko wel ɓe garti noon e konnguli Sadio Mané kam e Idrissa Gana Gueye ɓe ganduɗa kay ene jeeya e ɓurɓe ɓoyde équipe ngel mo leydi Sénégal yahanɓe on ɗon to équipe leydi Sénégal toon to ganduɗa kay kañum woni leydi Maroc ɗin konnguli ene tawe e hello sappo e goho e nder nden ɗon jayde ganduɗa kay kañum woni jayde wiyetede jayde l'observateur ƴeewoyen jayde Walf Quotidien kam musidɓe jeynenkoɓe ɓe garti koye gundon jillu hoorejo leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye toon to diwan mo Casamance ɓe garti noon e hoorejo leydi ndi oɗo saaha joni ɓe kolliti kay kanko Bassirou Diomaye Diakhar Faye o eri tan ko jaam beele nde jaam artata ha toon ballam ni beele nde jaam dumoto toon to diwan mo Casamance ɗum ina tawe e jayde ganduɗa kay ko kañum woni jayde wiyetede jayde Walf Quotidien jayde quotidien le quotidien kañum arti koye konnguli om ganduɗa kañum woni Moussa Diallo docteur Moussa Diallo ɗo suuti konnguli o wi kay ko yuti ala haali ɗum ko ganduɗa kañum woni Softcare chinois ji ɗi mbaɗimo proposé mallette kewɗo kalis kono de kanko o salima ɗum ko gam o wawa waylude on ɗon rapport makko yewti ala haali o kono de o holliti wonande kay o heeɓi ménage uji kewɗi kono de ɗen ɗon koppareje addantamo o wassalade ɗum cellal ɓalli ɓesguli ɗi ɗum ina tawe e jayde ganduɗa kay kañum woni jayde wiyetede e jayde ko quotidien le quotidien kono ɗum ko kamɓe musidɓe jaynen koɓe jayde quotidien le quotidien ɓe garti e janggo omo ganduɗa kañum woni Madiambal Diagne toon to leydi France ɗum ne kadi ina tawe e nder jayde ganduɗa kañum woni jayde quotidien le quotidien ƴeewoyen jayde Sud Quotidien kañum arti ko e hoorejo leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye mo ganduɗa kay nena woni e wadde jillu toon to diwan mo Casamance no ɓe guinniri ɗum jillu faggudu kanko hoorejo leydi ndi ɓe mbitande ko o weni jungo ɓe ganduɗa kañum men goni MFDC gam jaam o wawa dumade toon to diwan mo Casamance ɗum ina tawe e hello ganduɗa kay kañum woni gardigo hello nden ɗon jayde wiyetede e jayde Sud Quotidien ko nan ɗum ko ɓe garti e on ɗon Coupe d'Afrique des Nations mo ganduɗa kay udditi dame muɗum e ñalawma hanki o toon to leydi Maroc jayde Les Échos kañum arti ko alhaali Tahirou Sarr ɓe mbitande ko caggal nde o hetta kanko Tahirou Sarr ɓe garti noon ɓe kolliti wonande kay on ɗon ñalawma mo ganduɗa kay ko ñalawma laɓɓindo Tahirou Sarr ha laaɓi ceer ɗum ina tawe e nder jayde ganduɗa kay kañum woni jayde wiyetede e jayde Les Échos konnguli makko ina tawe ɗo o holliri wonande kay ɗum koko yewiti e alhaali to banggue intérêt holliti noon woni kanko o meeɗa namdade intérêt fewde e laamu ngu ala ko laamu ngu kay woni ko joganimo ɗen ɗon koppareje ɗum ina tawe nder jayde ganduɗa kay kañum woni jayde wiyetede jayde Les Échos ƴeewoyen jayde guindire nde Le Soleil kamɓe noon ɓe gatti koye gunɗon jillu hoorejo leydi ndi woni tan on ɗon tourné économique jillu faggudu ngu hoorejo leydi ndi woni e wadde toon to diwan mo Casamance ɓe mbitande ko hoorejo leydi ndi nena woni e hettade e kam e gollade toon to diwan mo Casamance ɓe natini noon ko wadde ko wiyete ko déminé ɗum ko caggal nde hoorejo leydi ndi woni toon e séjour muɗum toon to diwan mo Casamance ɗum ina tawe e nder jayde ganduɗa kay kañum woni jayde wiyetede jayde e guendire nde jayde Le Soleil ɓe gattine kadi e Sadio Mané mo ganduɗa kay windi ɗerewol tarih ko yewti alhaali histoire ɗum ina tawe e nder jayde ganduɗa kay kañum woni jayde wiyetede jayde guendire nde Le Soleil ƴeewoyen jayde coftal ɓalli nde jayde Rewmi Sport kamɓe noon ɓe gatti koye baroɗe teddugal leydi Sénégal ɗe ganduɗa kay ñalawma janggo ina poti natande ngel ɗon kawguel africain ko wel ɗo ɓe mbi
leydi Sénégal ma huccodir e leydi Botswana ɗum noon wonata ko ñalawma jangoɓe ko letti omo ganduɗa kañum woni Assane Diawo kañum kay yalti ɗum ko caggal nde gañande haɗimo jeeyede e ngel ɗon kawgel omo ganduɗa kañum woni Ousseynou Niako kam nodda ngam wawa lomtademo ko na ɗum ko ɓe gartine kadi e Habib Diarra woddude omo ganduɗa kañum woni Mamadou Lamine ko ganduɗa kañum woni Mamadou Sarr ɓe kala tawti kippu ngendijo mo leydi Sénégal ƴeewoyen jayde ganduɗa kay kañum woni jayde Record Quotidien e kamɓe noon ɓe garti koye kippu ngendijo mo leydi Sénégal ɓe mbitande ko ɓerɗe ɗe oɗo saaha joni kamɓe kala ɓe timmi omo ganduɗa kañum woni Assane Diawo gañiɗo lomtama lomtinirama ɗon omo ganduɗa kañum woni Ousseynou Nia ɗum ne eni tawe nder jayde ganduɗa kay kañum woni jayde wiyetede jayde Record Quotidien jayde Point Actu Sport kañum arti ko e ngal ɗon pottal hakkude leydi Maroc kam e leydi Comore ɓe kolliti wonande kay Maroc ko kañum kay woni ko fooli e ngal ɗon pottal muɗum gal woni walla ko yewti on ɗon Coupe d'Afrique des Nations ko wala ɗum ko kam musimen jaynen ko ɓe garti e on ɗon programme wonande kay keppu ngendijo mo leydi Sénégal ɗum ko adi ko pottital hakkude mabɓe leydi Botswana pottal jogorgal wadde janggo soko Allahu lamdo o jaaɓi bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe heeɗiɓe daroɓe Ayaw Pindi TV ko ɗum ɗon komin kemno rubinandade ko sifa e kelle gadane jeydeji leydi Sénégal dokodiren aadi janggo soko weeli gena ɗo e nden min mbi on jokke ɗoftade kam e rewidade programme uji ɗi Pindi TV Allah jarama on jarama.